rey on jarama musibe fulbe Guinée Conakry e kala ko yikkon e nder aduna Allah haray ko honno mi woni waɗirande o vidéo an ɗo hande pular ko fi yewtugol musibe men ɓe sabu nan dema hunde no fuɗɗi ni si e yaltade yewte andina yimɓe ɓen ko woni ko nder ton haray moƴƴa ɓen ta ko siɗa andi hunde a mari beruma a yaltinali andina jama on ko fewndi e fimum haray so tawi no woodi nangitoreɗo ma si bonnere ɗum waɗi ñande goo haray an andu ɗon sali wolde ka premier responsable awa ko minnata ɗo kalandar ɗo vidéo ɗo komi yamirtanmo ko yo partage mo fino o yahjira par ce que mi wata hewtude fo ko beru ɓe mi woni ɓen peut être ami seeɗa min wata kanna ɓande donc e mais si partageama partageama fo yiya e fo fama fo anda ko woni ton ɗum noon ko fi honno mon fala wolde ɗo ɗo ta mi wolde maaray woɓɓe no toon ɓe anndalan kono gasa aray buyno andilan réseau sociaux ji ɗi certainement haray min ko Amadou Tidiane Sow minnete jooɗoriɗo fewno ɗo ni ni Amérique e ko mari komi yewta fi affaire o politique fewndi ka men ko yewtugol ɓe sukaɓe musiɓe men e ɓe bandiraɓe men fuɗɗiɓe wadde vidéo ji wola piiji c'est vrai goɗɗo si monike min tigui o mosuti ɗon no gasare ɗon andi par ce que komi révolté jo sa yi piiji ko wona ko yimɓe wona waɗede ka men a taway sika dimo a wawata joɗade deƴƴa fanka hoore mum kono ko minnata innugol ƴettugol ɗum fo waɗa hoore alaji sellu dalen haray fayere no waɗi ton par ce que o programme fi la Guinée en fop men koye responsable en fop men koye fautif so minne fop men enen ɓe fulɓe wonɓe accusindirde hannde fiyono min nanta ɗum d'abord go'o go'o e jaɓaali taweede ko duwa ɓe wonde ɗon no hari gila tan lansana konde gila tan seeko touri ko ɓuri intérêt sude pullo sina joni génération ji kesi ɗi no heɓi hakkilji goo joni piiji ɗi no avancude tun mais pullo ko piiji tati intérêt si pullo fuuta ko ɗin kan noon piiji tati woni sabu en soñjeede ɗum ko honno go'o go'o ko welata pullo ko ɗaɓɓugol hoore manan ko jooɗo yeeya heɓa mbuuɗi darna étage ji fo yiya inna kaarijo no mari étage kaarijo no mari galle so a yiiɗe o majji ala ma o gayna janngude haɓɓito kañum sina e bureau ko gollata naata e bureau haɓɓa cravat tun jooɗoɗo e siñugo kaydi woy maɗum o ko nangugo laawol aventure ko Europe ko Amérique ko Angola Côte d'Ivoire ko Sénégal partout à travers le monde e nder aduna law joni noon hande hande innama fi laamu ɗen faala laamu kono ko mi andinta kadi yimɓe ɓen woton sikkude alaji selludalen Diallo ko fi pullol laamanade ɗum ɗon kadi marɓe waɗɓe ɓen ɗum e hakkil mum ko yo ittu ka hakkil maɓɓe so tawno ko fi inugo yo selludalen wono lanɗo pullo ɗum ko waɗugol mono ho ɗuma honno président coordination fuuta Diallo ɗum no haare ko lanɗo fi fuuta programme ji fuuta ɗin fof ko kañum mais selludalen ko fii yo wonu président de la république de Guinée ko ɗum jokkiranɗen mo wona noon kadi kanko tun nde woni pullo mais ko fiyo nu jama on ɓuri kon par ce que ko woɓɓe woni annda sellu o délade son netni
yalla ji fowno hooli mo yiɓe anndi ɓe wolta no woɓɓe wolta parce que ɓe yiiɗa yaltingo qualité ji makko ɗi ha ɓay ɓe faalaka perdu de lamu ngon ha opposition no e ñaago kono fopp no waɗi respect e considération e makko innugol hannde alaji sellu no huli sellude ale no jaasi so gaynata pottine mo ɗaɓɓa gaynoowo faala landade on sikkude depuis lagine woni lagine ma pays afrique buy position e poids puissance ko sellude ale mari ko on lagine on sikkude un leader africain presque heɓi on position d'un seul coup e assemblée tawata ɗe mari plus de 30 députés lande afrique fo ko pays hombo mari wano ɗi nombre ji ɗon piiji ɗi seeɗa seeɗa banndeten enen e ukka siki affaire laamu fi inugo ɓiɗɗo pullo iwda jibinande Fouta Diallo fi yaltugol laamu fayda o sellu innete no yalti tawata tawi fayda fof no engage no yiiɗi no faala jooni jullere laamu kono kadi attention wonaa fi yo laamu Fouta Diallo menen mi woni supporter lande alaji sellu c'est vrai yimɓe warama yimɓe barminama woɓɓe jukki woɓɓe lancanama jawle ɗum fof ko gonga fondol ɗum fof waɗirani ko par ce que hiɗen jokki ɗen faala fi laamu jonno woɓɓe no ɗon ɓe yiɗayo pullo Fouta Diallo laamu ɗum no anda par ce que ɓe suuɗa fuɗɗore Alpha Condé o yiiya campagne makko 2010 ko innugol honno lagine ko hot guine forestiére e basse guine kono généralement ko faible ɓen ɗum yimɓe ɓe ala programme ɓe ala situation wolta affaire leƴƴi e fi ɗaɓɓugol laamu e leydi donc koen wattan yille photo e haalaji ɗin alaji sellu Dande Diallo hannde yiɗuɗe yiiɗa kanko fayda wawi fédérude yimɓe buy waɗa ɓe nokku gotum waɗa ha ɓe wola hunde wotere so minni on koen furtif fi nugol ɗo woɓɓe no inna yo pinka ɗaɓɓe attention ko reniɗen e haalaji ɗin e piiji ɗi wo en fanɗi ɗon andi conséquence finkaari est ce que ɗon andi ɗum o landotono ɓeɓe libéria e Sierra Leone ko ɓe seeɗi ɗon par ce que a anday ko gere fuɗɗi andata ko sakkitori ko lanniri innugol kadi waɗa pinka ɗaɓɓe fellindire fi haray ɗen faala yo sellu laamu na solution technique ji buy no woodi solution ji buy et puis solution daɓɓo no woodi daɓɓolɗo pe kono mi woltama ɗo par ce que ko réseau sociaux ni mi anda hombombo jentilam na andi noon mi waɗay ɗum e kaydi mi jonna duwa ɓen hendade si ɓe rewi e ngol lawol ɗon ko wallahi billahi tallahi piiji ɗi laaɓa e lagguine ñande goo par ce que ene na mafiosi on ɗe naɓɓude ko juste yo élection laaɓi lagguine pa c' que ko jama ɗum sellu no jogui IFDG no mari hande yimɓe ko votanamo ko lamminamo lagguine an a nen seul coup kono mafiosi ji ɗi ɓe on ɗo wadde on mik maka probléme ji ko ɓen woni en fallude ɓen noon na noon guine en fof par ce que si innama ɗo joom finkaari attention ɗon andi ko hawnta ɗum naɓata en on sikkude finkaari kañum no andi ko oɗo ko pullo maninka soso forestier jamais o anda finkaari anda ɗum fof donc suɓen haalaji ɗin anden ko wolen ko yewten sellu dalen ko président parti politique andaɗo reconnaissa par la constitution guinéenne sellu quelque soit le probléme wawata innude yimɓe imme ƴetton pinka to goɗɗo sabbo ɗum par ce que saria o yamiramo ɗum e sen démocrate e sen nom sen leader de paix ɗum le faala ɗen
nangata ñaari ku ñaar ñaar ñaari doy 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 bebe wona be innede do watara no dumandi watara kanyu ni bay marsali be haddi arm o famoni reporto be be ngari walliti kemo ko nande ta Côte d'Ivoire nano jetta notage et aussi gombe ben do famude avant que porto jo wallu dema wondo yaso yetaw kon o gerde konder joni no wana Côte d'Ivoire misa ko armée on divise non parce que watara no mar no yimbe buy garme yimbe makko darti be darti ha klanji din wadi bum financement ji fu biarde kone don wiya do wano lagine suka immido ko Europe ko Amerika ko Angola mo kala no wakki dun sa ko mum no seeka no lagine wono ta ko say ni goddo natu armée nimbe be yinna kanyu min nami maccudo wato wonta joma wato wom wonta wato do mi wonta mo tedda padi jori non jabo no be natu de armée ande ko don wadde ordre en Afrique ko don wadde ordre la Guinée taw su kude Alpha Condé sinano police gendarme militaire on su kude hare mo susi go so nani lando no komo ma yimbe ma ministre duma no komo c'est parce que yibe mari c'est que koko parce que hare hakki mabbe ni fu si wadi bang jouti be pinka no supporte be joni non ko enete do yembe dabbu arme on se coule groupe de personnes be ala affaire be ala possibilité be ala moyen jo se coule kadi porte no ay financier tani parce que goddo leader jo ari ni jettani be engagement son walli la mi renverser do ndo non se coule ko non no weli wolde ko non se coule ko non pigidi feno tan lan sana konté ko opportunité honnu woni pullo heba le finance ko le armée mi ngey mi o horan jodi do comme une fois la mari kawirabe habitinobe mi nata e armée jabale men mi lan jangure himbe men buisa en ni be natu ka armée à l'époque ko be sabote be ko be jalu taw nyang jonno jabu no be natu de ko be woni reñu de hande so yande bafo yeno do kiri kiri no do avec les propos ethniques hala di mettudi nyiddudi so ye ratoma on sikule si de marno enen kadi wono sufa be ko pagay ko watta ratoma be yabe wara himbe be waylita miran himbe men on sikule dum wadaino hein Alpha Condé don ani gonu jo in Alpha Condé lamo Alpha kayle te opposant himbe ma konno ben ka administration parce que gila tan se goutoure kambe be prepare il faut que non kadi wona hakki himbe ben himbe wonno ben ka admin ka duma ka administration himbe bu ino don il tourner pour Alpha Condé Alpha non Europe mo oxina himo jodi kala ko feddi ko na kri mo humpiti o mo nanto hande Alassane Condé ancien ministre de l'administration mais c'était des agents secrets d'Alpha Condé au sein du pouvoir dans sa Condé Brema Condé o ko RPG be ngelo Brema Condé so fini banankoro himbe ngelo hande le ministre de l'administration Allah hinno Amadou Diagne Cissé même fois avec c'était des hommes forts de l'ancien Condé même fois c'était des même fois ko ben fois no duma nade Idi Amin be souribe plus de 60% de l'armée guinéenne à l'époque fondunoɓe lansana konté buy e mum no collaborno parce que koyimɓe mabɓe kamɓe ɓe sabotali armée parce que ɓe andi ko ɗon piyiɗi buy rewrata na côté civil Afrique luɓɓintinaka e ɗum joni non groupe de personnes c'est très compliqué difficile surtout e leydi tawata yimɓe ɓen fotta leñol gotol immo inna kañum ƴetta e pinka combata min mi ala ngol lawol on selay dum min ko mandi to inshallah si Allah ki ala yiselu dalin dubbe kella o lamoto wala no be yenne de fo les grands hommes du monde wano Nelson Mandela wi ne te be les honno les leaders de la paix du monde sino wole de Nelson Mandela no tawa yimbe makko ngelo wara avant que wala amade ko yimbe ngelo o honno
hono mi nata ko himbe jelo martelite king etazini do himbe jelo wara bale be jelo wara fi affaire bale yo amerique do mais finalement bale yo la maki ni himbe no jetta exemple hore bago kade misa don andi ko dubi jelo bago no labude lamu silami gilatan ofoy bago harno labude lamu ofoy perdre l'indépendance de la Côte d'Ivoire. Hano on may non 93 bago ndabude lam. O sortaki. Hale o hibi lam o falanoko. Ci sa en nom. So yetti wad. Wad ko litro combien d'années avant que on le président Alpha Condé o e horemo. Plus de 30 ans parce que Alpha Condé ande wona les chefs de quartier. Il n'a jamais accepté. Ko manipulation sur manipulation. C'est vrai, mais il avait l'objectif de le président. Il est bien qu'il ait gagné. Il est mort. Mais l'objectif de Macron est indiqué. Il est non décourageant. Il est en train de se faire. Il est en train de se faire. Il est en train de se faire. Il est en train de perdre la promotion. Mais ce qui fait mal, c'est qu'on l'aime. Tawata wata onoru de be yimbe warabe yimbe sonjaabe sabo makko ko non onoru gol ben wona jettugol mbodi jonnay yimbe be mais ko dogol la bonne gouvernance e leendi fil fono hettira hore mo tagado ay sa darnata ay bata fus ko no sayda haari da borno moyi ila selli ko buino fi tagado bida gollude day budde ngurnaw makko ala nyaawlaade goddo ala makko dum woni fi tagado joni non fo dum décourager les militants du RPG ou de julor makko hano la morini plus de 30 ans combien d'élections ont perdu gila tan se goudouré Alpha Condé on opposé il est opposant na mère bende mo opposant historique jonno enen fi den fuddido politique en 2010 ni fuddido politique on a même pas 10 ans 15 ans il a fait politique parce que fo no rondi sa ko mu no sey ga tun no ya Europe Amérique fonu no tambi sa ko mu manu jaway auto mum sey ka ya madina nyalla joda gol to yeey gol hebu gol facilité en salige ukka gol ko dano de ukkade donc jonno c'est devenu très compliqué anon minir non non yimbe Alpha Condé be wonno be mo walde be wonnomi do hande buy o dun nan do be ina Alpha Condé ko yimbe lance na conté tout fayda addi ce que vous ne savez pas ko ben fo wonno mo wallude hawendi lamugo parce que ko ben no yaltinde secret Alpha ko be secret lance na conté ko ben no mo ajonde programme gouvernement ko no en yimbe me wombe ben do na bakke gitu ni on fait le sel da le pidji di banta ma so en hande sa landike mo Alpha Condé ko yo lamu ha maya général Baldé sa landike mo ko Alpha Condé wonno ha maya parce que be mettude njori ni be weltori mayri lobbol mabbe ala e ko yeddi ko ministre be jelo martin fulbe hande be fulbe wona be warede hande ko nagri do nan do o yi ministre jo pullo goto no yalta kondana dum oui oyata parce que ko opportunisme banta ma so hande salu be lay men fo wonda hande Alpha Condé be wona be warede ko buri ko nafulbe parce que be tewto woni be fella non ko anda be tewdum pas fi nan ni décourage go yimbe be yandale desu du be hunde sa wari wulure bawo e be toujours wobbe datto be kadi yeso nanata parce que en tant que da warde yimbe da encourage de be fonsugol parce que mabbe hendo ko endoto ko be do ko non dada a pidji di mi jeji o musibe wattene hakkil moja politiko en fuddi be ne bale nous sommes des vrais apprentis politiciens en anda e honno yarete honno gerde tempiji di fi nyande go mo fala den o yo lamo lagine naka non de yo lama no fi futa jalo su ko fi dum mimi tawaka yo lamo fi lagine fo parce que alaji sur lu jango si ari o lami ke fuddi ke wadde ko Alpha woni wadde hare mi min ne komba ngum foko zero parce que ko jokirana wona fi de ko pullo parce que no tanjina ko gayno no tanjina ko ade yurmete do no tanjina ko adin
nunduɗo no tanɗinanko aade maɗo expérience fof yi preuve ji makko ɗi ndallo basé ɓay noon kadi tagaɗo anndantako ko fii ɗum woni wadde on mise en garde awa wattane hakkille fatanani mi jeejiyom musidɓe selen affaire innugol ƴetta pinka patati patata na solution non portoɓe wo tu peux régner, tu peux accéder au pouvoir par les armes. Mais tu peux aussi t'en aller par les armes. Qui régna par les armes mourra par les armes. Tout le monde connaît. Quand tu as eu l'âme, tu as eu le problème. Tu as eu l'âme, tu as eu l'âme. Tu as eu l'âme. Ko président menjelo himbe jelo wara liberia ardo ko coup d'état ardo guinée bissau coup d'état jelo no wadde to c'est parce que groupe wara do no préparade donc na do noyna yeli de la guinée la andi non kadi selu dalé ko lamato inshallah yaren tum hakkil wadi ren doy piji din ko doy are ko dum marno ko mi yewta mi yetti o tan do haron yafato la are ko dum mi marno ko mi wolna jonnindira juuɗe wone neena gooto baba gooto anndite lagine hannde wonaa maninkaajo debbo ni maninka ɓe mbona soso ɓe mbona forestie ɓe mbona fulɓe ɓen kadi ɓe mbona ko ɗi leƴƴi ɗon mo kala no mari ñidduɓe e nder leƴƴi ɗin ko ɓen woni bonnude lagine ko kalan jooni bonnude hannde lagine so ƴetti hannde ngulla ɓe laamiɓe ɗo wano ka arme ka gendarmerie na général balde on non hande on nanimo condamna fi yimɓe no wara bien que ko ɓuri gonko police on woni warde kono nani hay sino musudemo au fond o nanimo wola fimu jamais o nani bandamas ono wola o ñan on ɗo ñanda ko goɗɗo non on ɗon mi wattimo bari on ɗon mi hokki o yette bari ɓe on ɗon ko musiɗo mon joni parce que goɗɗo no doit heɓde limako min mi tawitata goɗɗo o mi wallito mo mi wara mi junga mi bonnana yimɓe am mi watta ɗum jamais maningajo no waɗa noon no accepte noon ɗum yo yaw bonnonga makko o wona yeeso jamais il le fera jamais koko mi anndi fimo par ce que lan anndi maningajo proprement mi mawni ndi e maɓɓe ko zone ji maɓɓe kadi mi heɓa lan anndi forestier jo proprement ko ɗin zone ji mi mawni awa wattane hakkille fotanani e yewtereji men ni wona fi élection no waɗɗo menne de no wujjeede nguyka afrique lullannata mais naa décourage akol ha hannde waade ƴettaali finka inna kañum ukke conndi o perdi élection ji jelo alpha conde tantiɗo an 2000 kono konto naɓuno na guinéen wara o maayino kanko mais est ce que kadi o laamino on sahi noon o laamanoo en 2000 ene meɗen hannde arrangement meɗen forêt arrangement on tigi no guinée forestiére a anndi ko feƴƴuno toon on suma yiyeno no mawɓe yette bariɓe no naata e nder fuurji ummito toon par ce que yaasi ono wuli si fellaama kural annda goɗɗo yiɗa visana ɗo jooni e yakɓawro inna ko yakɓawro falla fellude fella tun kural ngal diwa yawaroya wala wulu re na on ɗon ngam falnoɗa awa selen ɗin haalaji affaire pinka na solution ce qui reste clair ɓe annda ɓen fi affaire politique mi jeejiɓe ɓe selu ɓe acci anndu ɓen fimu so tawi ɓe wawa votude ɓe votoya a wujja nde wootere wujja ɗiɗi wujja laaɓi tati a luttata wujjude gujjo wujja ñande ko ko tour wujjeteɗo ko ɗum ɗoaɗen famude tous les grands promoteurs de la paix kaduna allah ɗo ɓe reñuno so ɓe yeehi nelson mandela doɓi jilno soka aɗo nelson naatude ka armé ka ɗuman kaka aɗo sokeede c'était un homme très violent no ndaaro tawi c'était pas ça la solution ɓawa yaltika ka so laamike ɓale ɓen fa no vengeade portoɓe affaire au génocide kono ni non ko tawaka o ala e kala ko fellete o ala affaire ɗin probléme ha ɓenni ko taafuujo ko dugula aɓe hulɗo reedu wono woɓɓe woni nde ni seluda no huli reedu mais ko ɓuttu faala ɗen wonɓe ɓen wadde ɗi crime jo toon sukku ɗum luttata
un beau jour, ils vont tous répondre devant les tribunaux. Nyande ko dum wadai ay si wadi dono 5 ans 10 ans mare on en génération mais on aura fi mabbe wolte ton sip kudé lutte i ana se jondi afrique ton sip kadi na dum wonno europe et amérique à l'époque jaggu kadi wadi no de leede mo jano ha si de hetti ha conscience mi ben jodi tay modi solution on dare hono leedi men yaata yeso jondi dire jodi dare ala ko dum minnata himbe men be anda men fi politique wadu doyi djepi natation ni di la way denonsoude wala ko fala ko non ta accuse goddo directement si c'est lu gaynda yo potine mo anda gayno ba mamadou innan ko gayno ka ba mamadou kombo so sunu reedo buri mo tan konté ko non jonno mo lamu o innan me be yaltu puccu tire be bo tiraka par après solution honno rien o lami no ta wa ke yar stratégie Mohamed no hande boyno holi ala gisel dum ko yon ando après alpha conde ala la moto la gine sina sel innete no nono o trisay o wujue kadi mi ko mi yeti yon gon ko dubbe kella nyando ko en filuti ray maindum hay ko dum man no ko mi yewta mo acci akke ko mi yetti ko ngotan do fo kono ma sel en pidji di andi nan ko woni ko nderdo famina yimbe be ko bernde men yaywo o den décourage jamaa parce que innugol dou yo selu ma selamo o yalti 2010 o yalti 2015 o gagnati no ko do ko 2010 2015 tou yalti dubi sappo pet selu gila fuddi afel lamo wobbe no wadi dubi chapanta wobbe nyaan geray mu halu taton hebata ko heni de wosi alla mu yali en tant que alla mu yali yo lamo tako nyande nyalande makko ni hewti wo tultino wodum kadi ala nyande alla mu yi wo yo jodo segudu rew jodo nyande alla mu yi wo pidji din ko programme ji din fof alla jogi enen hay dabbe reme mo kala no fala jawdi mo kala no fala gandal ko no be ala rukare dabbe re jawdi halu taymum dabba wobbe ari no europe america do dubi chapantati chapannay ibe do ko no tawata ko biddo mabbe itata be do e tampere ma won africa aye ma wolo man no turo no rema dabbi no ma yalta ya dabba le peji buy ron kay o de arta heba ma an heba jawdi fippne wotere tawata ko le koy de ma mawdo man sorata on fu na tawde ko muyde alla aw hebugol debbo la bado hebugol gando hebugol lamu hebugo jawdi ko juude alla woni en jabay dun non nainugo politique na dina c'est pas de l'islam c'est vrai mais la non kadi nal ya wadu politique fi no ukindira himbe fena heba ko jango ko nangitirama min do e hore am do ko mi yidi goddo la yidi ta hore am buri goddo donc mi fenata do wala do pidji porto paltaji wona alfa ko ne ngerdata fi tunno mebe ra kon fala kon mejjita fi jangono ton bay pellet en wuri hande maye poma mo kalale nyaawete kude mo si a fodi yimbe a woli pidja wona ari nyande jangala nangitirte dum na fi en na maka politicien a selay dina ka wada ka bernde kono a doaka kadi wonde adam fenano jama alla tigi da fenano fenande noy da wala fenande kene wala e gundo imbe no wodi benno siki kanyon après la vie c'est la poussière fou sala yeso donc mimi comparo ta ko emen ona fi da fala hunde yeyata lima kuma ma wadi ta piji ko habindinta ma en tagudo maw haray ko ndey yowde do mar no ko mi yewton wassalam on jarama so tayimi tousi wobbe gono ton ran wole ko belali bare be afoto la ko hala bayti bay kumbe koy on jarama wassalam.